amoko weltari wonante en e kala alerte so odo waktu yonti artude ngam dusindirde mon e yewtere men fewtude e cioftal balli teddude hande men jewte tobbi didi mawdi pattam lamiji eden gandi odo saha neni fije pottitti e dattudiri ngam tawtoredi folo triwinder yankore e lata ballon dum woni coupe du monde eden gandi ha hande e ndedo nyalande aletere hande bien kawre nyalamu sapabo ina wayno puddima men jurnitini kawre badnodi e nyalawmo jeenay o garten kadi e kippuji di ganduda e odo saha kibi tikkitaji mumen e kandi kadi tawtoydi ben men pammin yadudene hobbe men be e ko wite meilleur deuxième en dum so tawi ben gannamo holno be badata kambe ni habi tawtoro e on coupe du monde teddube ko wona dum ha joni e lata ballon elen belli folotir windere yankore tawo ko be duubi no gas fay lesni wi U20 nini fije tonto leydi Chili folotirgo ina hani jofde nyande sappo e jeenay ndudo lewru e odo sa kipu Maroc woni yakare goto mbo Afrique hedra ton kawral mabbe hande jammo jogori wondi hakkunde mabbe dowlaji dendude Amerique teddubi ko ni woni mbadi yewtere nde hande bismillah mon heɗiɓe to gonɗon e no gonirɗon e duniyaru ndu kala on calminama en calmini onon kadi rewdiɓe yewtere nde e médiaji meɗen rendo guila Facebook ha e dendagal loyɗe on jettamon jarama ɗum noon no yontere kala eɗen gondi e nder fijo meɗen e Harouna Deme Seydi Deme mi salminima mi salmitima mi salmini kala hettiɓe sikki ala ɓe calmitimamo Dieynaba Sow jam ñalle ma Oumar calmini dendagal hettiɓe men kala kamɓe ne ɓe calmitima Yero Mangara ha toon to wala fendo na mbiyen Paris la France mi salminimi Yero mi salminima Seydi Sow mi salmini wonɓe gonɗa e studio ɓe fof e hettoɓe ko noon a salmitama Yero tedduɓe to karallagal to ko Malang Sonko heedi yayawaji ɗi corongom heedani en to kaɓirɗe ɗum noon no mbiruɗen joni eɗen gandi kawre tawi koko yuuti e fododiral ƴeewe holi yahnoɓe Afrique toon to kawgel coupe du monde woni ha joni kawgel winderiyankewel lata ballon kawre ɗe ina jokki ñalɗi ɗi eɗen gandi kawre ɗe puɗɗima guila rawani nami mbiyen hunde e rawane ndeyo kono noon e oɗo saha ina wayna ko e jofnirde nde wona nde tawno ñalama sappo ɓiijo o fuɗɗama hande kawre nema mbaɗ yamde sappo e jeenayyi woodi kawral gotal ngal ganduɗa e waɗi naani woni hakkude Niger kam e Zambie Niger tawi Zambie waɗi ɗum guutele ɓolum ɗum koye nder groupe E mo ganduɗa ko Maroc ni heedi dow waɗi qualifié ko wona ɗum ko kawral gongal ko Tchad e Centre Afrique ɓenne kadi neni pet ina wawi noon wiyede fayida ngal kawral heewani nde tawno ɗin équipe uji ɗiɗi fof ala fof feere ne mbaɗata ha mbawa yahde e nder groupe mabɓe I mbo Côte d'Ivoire heedi yesso kono kadi Madagascar ina tuufi ɗum Harouna ko ɗum jinnomi udditirdi eɗen gandi kawre no pada min garto e yurnitade kawre ñalamu jeenay o kono oɗo saha kawri mawɗi nini cabba e ñalani hande nde mbiyen so yamde sappo e jeenayyi heedi woni ha joni 19 heures kono kippuji no mbirumi joni ni waɓen Côte d'Ivoire hakkude mum e Madagascar ina faaɗi no fewi e nder groupe mabɓe I cikkuɗa ñiiɓi ɗi e oɗo saha no jogui pelliti mumen fof e juuɗi mboɗo sikki eɓe jogui saabu to tolniɗo hande kamɓe ñalawma battintoɗo ɓe kawrata e code Kenya kamɓe noon jogui heɓade Kenya te leydi mabɓe te aɗa andi Madagascar kañum yaltat yahata ko leydi Mali toon hawroyta e Mali ɗum noon wondi tan so tawi a jaggirani yaari noon darorima noon Côte d'Ivoire so tawi hawi no wawi jogade juuɗema foof kala avenir mum no wirateni kañum jogani hoorema yahora he goɗɗo so tawi hawi tan ñande talata kamɓe Kenya kamɓe noon yimɓe ne mbawi jaggude mboɗo sikki tan so Côte d'Ivoire Kenya ne kawrano situation daroy hande ni no wawi kamɓe goni favori wiite favori o kaɓe keedi dow soɓe kawi noon eɓe mbawi hebde yiite fododirte o manam palasal gadingal ngal e nder gubal mabɓe ngal tigui Gabon kayni ina wayno nini waɗa toon golli paydinɗi ne fewi no fewi ma bandiraɓe ɓe jaafo nani mbinomi ko Madagascar ko Gabon jinnomi ko Gabon jinnomi wiiɗi Gabon ko toɓɓi nogas e ɗiɗi yarate e oɗo saaha eɗen gandi kamɓene ko kamɓe ni keedi dow e nder ɓe ɓe ganduɗa ko witeɓe meilleur deuxiéme Dieynaba sa yurnito toon ngal diɗɗal groupe F
ngal ɗon to banggue Gabon has woni jogino chance oɗo saaha kam hunde en ɓesji jiiɓade saabu ko woni Cameroun kañum ne soodi ari hunde ne wawi hamnade mabɓe to en goni meilleur deuxiéme e ko kesam hesama gandaki hen ngu ɗumen wawi waylude gueɗɗe kono kam kamɓe oɗo saaha ni en mbawi jogade yakar hay sinno ko seeɗa tan to banggue guɓɓal mabɓe ko nandi hen kono oɗo saaha kam chance uji mabɓe woni ko ustini ko wona ɗum ko yero Mangara eɗen gandi e oɗo saaha kippuji nayyi ɓe ganduɗa kamen kam keeɓi hoolare jiddi fof ngala hen woni kippuji leydi Safalɓi ɗum woni Maroc kam Égypte Tunisie kam Algérie mbeɗa sikki hayso tawi wona hitande kala ɓe mbay noon hikka ɗen noon leydi Afrique woɗeɓe ɗe mbi kolliri e koye mumen no fewi e oɗo saaha hayso tawi Gabon ina tijja abbitadeɓe ko ɓoyta walla ni kodi wara aɗa andi ɗum hollirta ko tan kala ko woni football so fayi ko fayi Afrique football Afrique ko yahata coupe du monde hitande kala sa ndaari équipe aji Afrique ɗuɗɗo ɗi woɗɗude ɗi ko équipe aji ɗi ganduɗa ummi ko e leyɗele ɗe ɗon yiyama Maroc ko watno ko 86 yiyama ko Algérie waɗi ko 2014 ñande fof soɓe jeehi kamɓe yiyama Maroc kadi ko ɓenni ko yeehi ha demi final hande o kamɓe ɓe pijirani yaade coupe du monde aɗa andi sa ndaari ko ɓenni koɗo so wona Algérie leyɗele mabɓe ɗi fof yeehi Égypte oɗo yehino Maroc yehino kañum e Tunisie mi sikku ko Égypte woni ko yahani par ce que Sénégal haɗi ɗum yaade kañum e Algérie kamɓe te nden ko jeeya tan jahatno hitande kala kamɓe ɓe mbaɗat kaalis kewɗo e football ɓe mbaɗa no ɓe elta yimɓeɓe no ɓe poti ɓe eltirde ni pour ɓe tawe e batu mawɗo ɗum ɗon noon woni enen liggey mo poɗɗen wadde o enen heddiɓe ko ɗum ɗon mbaɗen feere ha fofof wayano noon mais noon enen Afrique ɓaleɓe en jarani yeeso e so tawi en pondat hoore men e mabɓe men ɓuri hen yajnade men gartuni e kawre goɗɗi wona piijetingal ɗo e Sénégal ñande talata kono en jaat joni keɗoɗen o mo ganduɗa ko Fousseyni Tall goto e hettiyankoye meɗen kankone woodi yiyande makko nde wadde yurnito ngo waɗi e ɗeɗo pottitti gonɗe fijeɗe refi caftal bellimirenti inchallah en yii ɗum noon équipe aji Afrique nayyi e waɗuɗo officiel e waɗi qualifié Maroc e Tunisie e Algérie e ɗum nono Égypte ɓeɗo ka fo waɗi e qualifié inchallah e kona ɗum fa hande yimɓeɓe ɓurɗen ɗaminade na waɗa qualifié kasin ɗum nono e Ghana e Ghana na waɗa ɗamine inchallah ko qualifié to e Côte d'Ivoire kañum de inchallah fa hande no woni yakare ka ɗum nono Gabon e na jokki caggal mabɓe fa hande e ko point goto wonko woni hakkude mabɓe e ɗum nono fa hande e jii équipe meɗen Malika kañum ko waɗi éliminé inchallah hay match de barrage heɓata fidde e kono ɗum fa hande Burkina Faso ɗum wonono eɗen ɗamini hande jamma soɓe wawi fiide ɗum wonono e jokki naɓe tawtire ɗum wonono e les 4 premiers e waɗoɓe ɗum wonono fiɗoɓe barrage ɓe Burkina Faso na wawi tawtire toon donc eɗen ñaako Allah walla hokkuɓe fatange wawde tawtire toon fa ɓe qualifié ɗum wonono mondial e 2026 amin en paami ɗon duwaw ɓiɗɗo leydi Fousseyni Tall siftinde ko Dakar joɗiɗa kono ka ɓiɗɗo leydi Burkina Aruna Burkina ko Éthiopie hawrata no o wirini e sang yamde 19 e kikiɗe hannde Burkina e nder meilleur deuxiéme en ɓe koye jonde nayɓiri eɓe goni eɓe joddi e toɓɓe 18 beela aɗa sikki Burkina ina wawi ɗum latanade e newnade tawtoroyeɗe soɓe kawi ñande wattintode no wawi ɓe jeeye hen saabu woni natti fof leerde ne leerduno ni woni wonde Érythrée yalti ho ma bonnu ko heewi e calcul meilleur deuxiéme o saabu noon ko toɓɓe dañda e maɓɓe battiniɗo e kala groupe aji ɗi mo ƴettuɗa pour to famdude toɓɓe o yaltinte so yaltinama Érythrée yalti haadi neɗɗo haadi groupe haadi talade groupe aji ɗi dañano heddoroɓe joyi ɓe ma koto yaltine ɗon heddoto ko nayyi nayo heddotoɓe noon ma woten ɓe ganduɗa toɓɓe jeegom perdata so rena he Burkina hoye ɓen jeeya wonna toɓɓe nayyi perdata so ɓen terdoɓe nayyi ɓe haɓen ɓurta jogade chance ɓennude saabu ƴettete 4 meilleur deuxiéme mboɗo sikki ɗum no jogori wonde handicap pour Burkina ɗum noon waɗi ñande wattintode alay saago ɓe kawa soɓe kawani ɓe mbawata jeeyede meilleur deuxiéme mboɗo sikki mami artema joni Harouna pour yimɓeɓe ɓuuri famde so tawi 4 meilleur deuxiéme équipe uji ɗin nayyi cuɓama holɗoɓe jahata holno kawɓe jarata ha ɓe mbawa ina wayno yaade coupe du monde kadi eɗen gandi groupe aji ɗi koɗi jeenayyi e oɗo saaha ha ko firti ko kippuji jeenayyi taw jahata so tawi kawreɗe joofi
beele fof Afrique sappo e goo walla ko sappo e ɗiɗi hewɓe no mbasi ɗon famde kono o men gartu hen joni yero mi arta e ma haade mi artude e Dieynaba koto Madagascar tan jinno wiidi yakari mawɗi ni joga e noon équipe Cap Vert yakari ustima e kawral mabɓe ngal ɗo ɓennugal ngal libimbo Aliou Cissé ni wayno fooliɓi kono Madagascar o ene yakarana hande ko kamɓe goni ɗiɗaɓa e nder classement meilleur deuxième en ɓe toɓɓe mabɓe ko sappo e jeenayyi kamɓe ndewi e Gabon aɗa sikki ndi leydi hande kayni ina wawi jogade fartangue ɓennude Madagascar mi wawi tawede e ɗiɗo ɓe ɓuuɓe hewde point ji par ce que quand même hande aɓe sa daari to ɓe goni ɗo aɓe ko français wiyata ko ils sont bien placés kono ko mbiɗa ko nane e Cap Vert kañum so heeɓi match nul tan jalti ɓaade kañum e liɓi ɓe mbaɗno match nul kamɓe gardi ɗon Cameroun natti wawde heɓtade ɓe nde so ɓe mbaɗi match nul tan e match maɓɓe takkitiɗo kamɓe kam ɓe jeeyi Madagascar ne wawi tawede ɗiɗo ɓe suɓatoɓɓe kono noon ko CAF yaltini ko hande min ne hulɓini ni ɓaade so ɓe mbi ɓe darata ko classement FIFA ardiɓe classement FIFA oɗon cuwata fotata e nayoɓel ɗiɗoɓel ngel fotta e tataɓel après ɓe mbaɗa final fof ɓe nawa ɗum Maroc min ɗum ɗon ne hulɓini ni ɓaade way ko ni équipe aji mawɗi ɗi ɓe mbatta feere no ɓe jarata par ce que pour min no ɓe mbiri ni wona ko henanimi wona ko heɗinima sikki ala nden toɓɓere men ɓurɗum firde pacciren e yewtere meɗen fande sogeno haaji Dieynaba koye maɗa battidirtomi e ha joni nden ɗon toɓɓere emi artata e Cameroun bo Samuel Eto'o ɓe ganduɗa ko toɓɓe sappo e jeetati ɓe jarete yero arte en joni e caggal Cap Vert joddiɗe e toɓɓe nogas Dieynaba koto kawral Sénégal e Mauritanie ngal jinnoɓe e nayoroɗen seeɗa eɗen gandi Sénégal ina hani jaɓɓade ɓen le Mourabitoun ɗum ko talata jogori wondi ɗo e Dakar Mauritanie ɓe hayso tawi kamɓe kam ɓe gonata yahoɓe saabu kamɓe goni joyaɓa e nder ha joni diɗɗal ngal kono hakkude Sénégal e RD Congo ala ko laaɓi ɗon taw ala ko laaɓi ɗon taw kono kam mbeɗa sikki Sénégal hakkude kañum ɓuuri ɓadade yaade saabu hakkude makko e Mauritanie kam foti ko darade hen no fewi gonga noon équipe aji ɗi hayso jomum yahani heewi bonnude ɗum mbeɗa sikki kam Sénégal jaɓɓo e nder leydi muɗum e hande no waade e Mauritanie sa yerodirima hayso woni kam sa ƴeewi hande ko wayno Cap Vert mbeɗa wawi kipputo ko so ala saabu hay goto faɗano ɗo ɗiɗo Togo wonno Sénégal ko wonno Sénégal mbi no Gambie en fof mbeɗe sikki meeɗiɗo tongude Sénégal hadde ɗum yaade ha bonnen ɗumen so yini heewi wonde e ñalawma cakkatiɗo hunde ganduɗa hunde ɓuuri sirnode tan taw jomum hande koko parno ha haɓi bagsuji muɗum garda foof ko ɗum nata kono noon mbeɗa sikki kam Sénégal hakkude muɗum e Mauritanie ko Sénégal foti hebde ngal ɗon pottal te kam ɗaminare no woodi tan ko Sénégal yeehi ha paari hayso woni on kulhude ne wawi jogede seeɗa Harouna en onon joomen association nationale de la presse sportive on jogaki sikki ma taw e kawral ngal sikki ala hen mboɗo sikki niveau ji tolnani football wiyete aɗa wawi wiide tan hunde fof ne heeƴa hen kono ayinde Sénégal yahata Congo walla ne yaaha surtout Soudan du Sud hewɓe mbiyanno so yeehi toon ma tampo ayi nangue wulgue yimɓe petti kono do équipe aji tolna he niveau volume de jeu walla impact physique mo Sénégal jogoto e matchuji baadini o tena andi hayidi hawde benninto dum ho e nder leydi mo kadi so woni nder leydi mo supporter ñu ngoni caggal me fof Mauritanie dari ho fof hatta ma kawgal ar mbele ɗin supporter uji woni hen bonani e secrétaire oɗo saaha ko ɗum jimmi namnade Yero Mangara ko France gonɗa men da so attini wondi komo ganduɗa ko Abdoulaye Fall hoorejo fédération sénégalaise mbo football wiyedi ma taw biyeji ɗi waɗi ɗum ɓeydede ko woto stade o hewde mbuuca ɓurto Yero alandi ɗum ɗon ko kecce par ce que min mi anda ni ko haaliri ɗum ɗon an esato watta ko tasuji capanɗe joyi e jeegom capanɗe jeegom e joyi ujunere an a meeɗa gila Égypte éliminatoire 2022 a meeɗa wadde ɗon ko wonata capantati ujunere yimɓe a wawa ko woodi ko wonata capannayyi ujunere place uji ɗi ganda hay goto natta hen e sato ala yimɓe mbiya joni a ɓeydat ɓaade a añaɗiɓe ɓe gara aɓe mbiƴodira e bafal ngal par ce que 1000 francs kam wi tan an gila no e sato uditi
on mbaɗi hen kalis kewɗo laamu Sénégal nani hen kalis kewɗo minen min ngala kalis mo ganduɗa hande so tawi ko min jeyata ko 1000 francs min ganda ko holnden stade o min mbatta ɗum rentabilisé yomin mbi ɓe mbawa koɓe ɓeyda pour ɓe keɓa hen haali seeɗa sa wi hande ɓaade temedde ɗiɗi ne famɗi sa wi temedde ɗiɗi ne famɗi neɗɗo jahowo stade so tawi an ka miskino Allah temedde ɗiɗi ko kañum pawata ko ujunere patta par ce que ma wat temedde ɗiɗi passe jahol temedde ɗiɗi passe gartol mbaɗa temedde ɗiɗi naata ƴetta temedde ɗiɗi cooda sandwich temedere jara jam ɗumna berdema wona yerno boodi ade stade komi ko gele o komi baso ko te harun haali ɗo kadi ko waɗi importance andi ummade Dakar faade jam ñaajo temedde ɗiɗi nawani mum sa temedde tati jahol temedde tati gartol woni temedde jeegom sa ƴetti Dakar dem dik temedde ɗiɗi jahol temedde ɗiɗi gartol so tawi yango jettuɗa ko ujunnaji ɗiɗi walla tati jahol gartol hade ujunnaji ɗiɗi walla tati kanko o haali tan goto sikki ɗon kam haalka o haali kellifaɗo haali sikki namdal ngal bettumo tan o mbe sikki haala ka ferlima so tawi wona kay kulhuliɗi dambo joppiɓe ɗi e ɗeɗo balle on gardi ɗo sojip ko kay halfina topitade kala kiwtiɗo kangara hawri donc guin wayno ñamadi nde fédération neni ɗon ewa haɗono mi yimnani mami artema mbeɗa yinno bandiraɓe ɓuuri famde e nder rogue groupe meɗen groupe aji men ɗi kala yimɓeɓe ne namno maire deuxiéme men ɓe so tawi nayo ɓe gandama holɗo ɓe jahata holɓen ɓe kawrata so tawi ɓe kawri hono foti jaltata toon tawto ɓe gay e ko wattidi ko no limore ne foti wonande Afrique jahata coupe du monde to Afrique limore yahoɓe nde direct ɓe woni jeenayo ardiɓe e kuuɓe nder kuuɓe de jeenayo ardiɓe kañumen jahat hay gara taw hetta ɗumen hen nayo wiiteɓe meilleur deuxiéme ɓe woni ƴettoɓe didabo e groupe aji fof so rendinama ƴeewan pour hewde toɓɓe dañi o limene goodiɗi tawi ha nayyi ɓe ƴette kaf noon yaltini wattidi yaltinde wonde classement FIFA ƴeewata noɓe kawrirta woni waɗe wayno demi final ni comme joni sa wino hande Cameroun jetti meilleur deuxiéme Gabon jetti meilleur deuxiéme a wi wonde Burkina jetti meilleur deuxiéme a watti hen Madagascar ƴeewate classement FIFA Cameroun so tawi kañum ɓuuri moƴƴude classement wiye kañum watta demi final o hawrata e ɓurɗo bonde classement o joni kamɓene ɓe ƴettatitoɓe nde kawra wonna nayo hawroɓe soɓe kawri ɓe mbiha jane 13 lewru novembre kamɓe tawɗo e Afrique ɓe kawrata e nder koye maɓɓe wayno demi final ɗi eyo ha para kamɓe nayo kawra e nder maɓɓe ɗiɗo kawrata ga ɗiɗo kawroto kawɓe ɗiɗo ɓe kawra wiite final woni demi final watta e final so tawi joni ɓe kawri ni hypothèse tan ni mbiyen Madagascar hawra e Cameroun hawa Madagascar Gabon hawra e Burkina hawa Gabon kamɓe Gabon e Burkina hawaɓe ɓe joodima Cameroun e Gabon kawra final kawɗo tawtoyta jeenayo ɓe tawtoye gubal gongal leyɗele goɗɗe ko wiyete tournoi intercontinental mo FIFA watta organisé o on ne kan nayo kawrat toon saabu ma ƴettoye ummiɓe e continent goɗɗi kadi mbaɗon Afrique waɗi Amérique to Asie walla Océanie kawra haadi mbaɗa demi final uji goɗɗi e final son gañiɗo final on ɗo noon ma toon haadi ma fettu laabi ɗiɗi so tawi ana yiha final fetti laabi ɗiɗi hasa hawi nde puɗɗa yaade kawroya en timmita 10 wadde ɗum mbawi fendena ɓuuri ɓadade ko Afrique haɗa e jeenayi saabu ɓe kawrata toon ɓe won no wawi wawde no wawi musde no wawi musde saabu naye woɗɓe ɓurɓe tato woɗɓe ɓurɓe darade e leyɗele continent ji goɗɗi ɗi ɓen kawroyta wona peppelle nde lawol kewgol engol heewi ƴiino feewi mbe sigi bandiraɓe ɓe ɓeydima ɗum famde ɗum noon on jettama hen feewi no feewi ko noon natirten ha joni e toɓɓere wonde nde kalnomi nani e gardidi woni on coupe du monde U20 gonɗe fijeedi to Chili eɗen gandi kawral ngal ni dogoyawɗo saha ngal fuɗɗima guila nogas e jeeɗiɗi lewru faltino ndu ma jokka 19 nduɗo lewru sappo ɓuuro ko kippuji tati janno Afrique Nigéria Afrique du Sud kamɓe Maroc
Nigeria kam Afrique du Sud caami gila e jeetaɓal timmode 8e de final Maroc noon kañum ina jokki caggal nde ɓe pooli Corée du Sud ko ɓoyani hande eɓe kani hawrude so yamde nogas heedi e États-Unis ngam ƴewde beele ɓe keɓe place toon to demi final yero nani a fuɗɗinoma ɗum haalde nde kalten kippuji leyɗi e safalɓe ɓe beele haɗa sikki oɗo Maroc gonɗo toon gontuɗo hande yakade goto mbo Afrique heddira e nden haralde ɓe duuɓi nogas fay less ina wawi artirde ɗo on ɗon ray e nder Afrique siftinde kadi ko kamɓe goni heblude kan garowo artirde ray o nder Afrique wonata ko weeɓi aɗa andi no duuɓi sappo caggi nogas caggal enen gañotono ɗiɗo tournoi ji fof so wona no Nigéria wona Ghana ɓaade nden enen neɗɗo heɓa duuɓi 35 ara wiye ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi e goto wawina e dara sen petti ko enen gañotono jiɗo ɓe gaddi hen yoɓe ndar duuɓi ɗi so tawi wujjaka so tawi ustaka en gila nden en mbayni gañade kono noon ko Maroc woni koye wadde tournoi o ne moƴƴi minen ko muusi hen tan woni ko sukaɓe pettata ko leyɗele ɗe wayi kono haaju mabɓe ala hen ɓe tottani ɗum fulla sa daari hande équipe France ne wori cukalel gonnoɗo hen o yehi ha o yetti club makko nodditimo wimo artu amin cohlu ma o arti o jooɗi e ban o fettani ni ɓaade ɓe mbiyata ko sukaɓe déjà compétition ji mabɓe ɗi ɓe kokkani ɗum fayida ha gayni leyɗele ɗe jaɓata en mbadde haalis no woni leyɗele Afrique kewɗe ɗe ganduɗa so sukaɓe poti yaade so ɓe mbiyani min jahani ɓaade men ngala kalis e hande noon ko suka wonata mawɗo janggo ɗum ɗon Maroc en ɗi kamɓe aɓe paami ɗum kamɓe ɓe paami ɗum Dieynaba Sow yero kam arti wonde ko cokki tan e mukñaji mbaɗeteno manam nayaɓe joomen bahe jahaɗo sukaɓe kanno yaade e mais so wonti tan faw petta e kawre gadane ɗe ngoɗo folitir Maroc waɗi toon hawri toon e kippuji kadi mawɗi noɓe piiri e Corée du Sud hanki yimɓe hewɓe cikkano so tawima Colombie Fol Espagne Argentine ciftini hen kadi e gartameje ɗe fooli ina wayno Mexique kono oɗo saha Maroc mataw États-Unis hanani ɗum tawde ha waɗa to tolnide e tawi soɓe jawti ɗon ko hakkude France walla Norvège ɓe kawrata beela wonko woni yeeso mabɓe ko wawi ɗaminede min de ɗaminare kulmi hande ni ɓuurimi seɓorde seeɗa wasa hunandeɓe so ɓenni saabu hande Maroc fi Brésil fi Corée mi sikki Brésil sa wawi ɗum foti hay so woni Brésil seɓori tan sa wawi ɗum folde gandi hakkude ma e États-Unis aɗa wawi waddude hen ɗum mbaɗa ɗamini kam ɓennugol mabɓe hayso woni so ɓe kawri e France ene wawi addande ɓe caɗele no fewi saabu France en jii ɗo rewi ɗo kañumne guila fuɗɗi Maroc kañum guila fuɗɗi en jiyani kam ene fergiti walla goɗɗum wadde noon ko hadde kamɓe henaɓe ɓe 2 victoire et défaite ko fiya victoire uji ɗiɗi e kawral gotal ngal ɓe poola Harouna anne no jurnotirɗa ɗeɗo kawre e darde Maroc hani e kawre kippuji men ɗi ganduɗa yeru wi kadi kewno woɗɗori kam ni kewno addude kono Nigéria Afrique du Sud kam jawi sortade jawani mais jalti leyɗele mawɗe tubakoɓe mawɓe ɓe wino wiiri ni pour ɓe waɗa fettude men garani mbawa aɗani ko banggue suhaɓe fayidana hen feewi kono kamɓe Maroc kamɓe ɓe jogui équipe tiɗɗo woni noon wona hono weeɓi saabu sa jetti hande Argentine walla France walla Norvège jimina petto so Maroc no totti statut favori kañum kurde men États-Unis so yalti ɓe hawrata ɓe no mamou sere kono mboɗo sikki tan soɓe tinnima noɓe darrori e Espagne e Brésil haɓe piiɗumen ni soɓe darima de en darde no wawi wooda yahora e mabɓe wawi wooda ko yakira e majji mataw lamdal ngal battodirtoɗen tan koko yewti yaruna an jiɗnomi namdade e woni ha joni ANPS wonko yiɗi fuɗɗi guila rawane ko fewti e wallude e yimɓeɓe tawi ko janiyankoɓe yiɗɓi wadde couvrir kawre ɗe ganduɗa ko championnat nde tawno championnat ji kadi ina kani ƴellitede e seconde aji daɗɗi ɗum fayida muɗum e nder ha joni on waylo fayida o woni wonde ha janiyankoɓe ne tampanno so gaari statut e gadda kartal ma mbiyeɗa natta hen sa ari donc hande nen jodda e foof min jodde ligue o guila rawane hikka haade min jottude e mabɓe kamɓe ligue professionnel min jewtide e mabɓe no ƴewata ha yimɓe dañana liggori no ligguey moƴƴo totte carte
accréditation min mbiyata wonde jogoɗa pour hitande fof saison gasa so yimɓe ngari stade uji he tay dañata banana tribune de presse aji sabu stade uji Sénégal kewdi hen ngala tribune de presse daña hadi salle de conférence uji mbiɗa mbawi liggade taw no gone sécurité ɗum noon ko e raadi denndangal musidɓe men janiyankoɓe hertoɓe coftal ɓalli heɗotoɓe ɗum kadi ko gartam ete ko nafoore maɓɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗo kaduɗen yero mi salminima a jarama ha yontere fande jarama ko noon e Dieynaba Sow en mbaɗi noon weltanama no fewi Oumar ko noon Arouna mi waddi on calminama noni kala on beltanama Thioro Ngom Ané Malang Sonko juuɗe moɗon punnama tedduɓe ilalika